Ñoni e fergo ma, molotine ñembe yaduma. Dullare ñoni e fergo ma, moloti ene ñembe yaduma. Dullare ñoni e fergo ma, Nabi, moloti ene ñembe yaduma. En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo, korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saaha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala, jambal ɗon rendoji meɗen. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña windere, feeña e ɓatake bindaɗo mawnde 30 seeto hitande 2021, ɓatake men ko fate wasiya. Ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo men, Saydou Abouba. En mbi Allahumma amina e dendagal bandiraɓe duwiɓe ngam manditare weltare ɓiɓɓe fulɓe. Weltare ɓiɓɓe fulɓe hitande 2015, 29 lewru sept, ha yetti hitande 2022, 29 lewru sept ko hanki wonno duuɓi jeegom ko woni e weeyo. Ene habra, ene hirjina, beele enen kala gonen e développement, nde tawno mbiɗen ko développement total, alay saago jewten ɓamtare. Tawno so tawi en ɓamtaki, en ñamodirat, puɗɗiɗo ɓamtade kala ñamin ɗum, puɗɗiɗo ɓamtade kala ñamin ɗum, en ñaami koye men hawen laaɓi. Tawno holɗum heewi ɓamtade e nder galleji men ko goto walla ɗiɗo, heddiɓe cikkomo hawo laaɓa. So tawi enen kala en kaali développement tan e nder galleji men, goto kala so wawani hoore mum ha sidagal nattat, dabare nattat, gañgu nattat. Sa yi ha sidagal heewi tan ko oɗo tumede ne wawi. Yimɓe ɓe kala ɗamino e makko, galle o kala ɗamino e makko. Tene kanko pooso ko woni hen ko wawa safrude galle o kala, wawa humtude haaju galle o kala. Moni kala hippa ɓernde mum, runtomo e ɓernde mum. Ha ɓooya noon, o watta wadde wona geɗe, omo ñaanto walla mo maha, ngam yide ɗo hoɗi. Ɓerɗe ɗe e ngummo, ngam hirande ɓiɓɓe mumen, walla ngam kiram, mbaɗa e makko fewani. Ɗum waɗi puɗɗiɗo ƴellitade kala, cikkuɗen ɗum. To bangge gandal, to bangge pinal, to bangge dañal, to bangge sifa kala. So nangue mum fuɗi tan yo nge ñif. Ɗum noon, kebbinen jewte développement, kebbinen jewte susnude koye men, susnude ɓesguji men, beele goto kala daña. Ayi, moni kala so janggi, wawi. Moni kala so janggi, woodi ko heɓi. Dañi meccal, dañi gollal. A fini, a dawi e gollal ma. Hiiri, a jofti e galle ma. Ko dañƴa ko ñaama aan e ɓesngu ma. Goɗɗo o ne ko noon, goɗɗo o ko noon. A yowitaaki e o, o yowitaaki e ma. A yowitaaki e mawne, mawne yowitaaki e ma. A yowitaaki e miñe, miñe yowitaaki e ma. A yowitaaki e kaaw ma, kaaw ma yowitaaki e ma. A yowitaaki e baam ma, baam ma yowitaaki e ma. Haa sidaagal woodata. Sa yii haa sidaagal heewi e nder Afrique, dabare keewi e nder Afrique, sikaade neɗɗo haa gasa haa laaɓa heewi e nder Afrique, ko neɗɗo gooto heewi dañde e nder men. Haa wayano gomel gerte garngel e nder renndo heyɗuɓe. Kala nde njiiɗa mo njiɗɗa ko sikaade e makko. Aɗa siko, goɗɗo ne siko, goɗɗo ne siko, ɓe ne ŋoɓo. So ɓooyi ɓe ŋormomo, ɓe ɓiñamo, ɓe ŋoɓamo, ɓe liɓamo, ɓe mbaramo. Heddo kadi e darti somo wuurno. Omo yime, omo mante, heddo noon, hankkadi en kaala golwole makko, eɗen ƴeewa kadi goɗɗo baano no wayi, eɗen tahla ɗum. Ala ko ɓamtoto, woodi tan koko surkata, kono huɓɓata. Ɗum jeyi sababu noon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe wi, gila hitande 2015, kimmiranen jewte hirjino, kirjinen koye men, tedduɗo, donkuɗo andude laawol no waɗata ha ɓamto, beele yiito hoore mum ɓamto. Guddiɗo, ala meccal, ala haydara, omo ante hoore makko, hono waɗata haw heɓɓito hoore makko e meccal ɓurgal yawde, o wawa wuurnude hoore makko. Ɗum jeyi sababu ruttade e kabaruji, humpidde yimɓe ɓe aduna to yarata ɗo, nde tawno kumpaɗo wawa wuurde gurdam moƴƴam e aduna. Sabu Allah subhanahu wa taala omo jaɓa pop ha heddi geɗal gotal, humpede. Humpede o jaɓata. Sabu kanko tagi kala ko jiiɗa e kala ko miijiɗa. Tagɗo ɗum noon, kumpa wonanta ɗum nde tawno pop omo laara, omo yiya, omo andi ɗo waɗata, omo andi no waɗirta, no yarata. Humpetaki hay seeɗa. Neɗɗo ne, moƴƴi e mum ko humpitade. Sa humpitima, kaala ko kumpitiɗa ko, hay goto so tawi ɗen wona goonga. Sa yi jeddi keewi, luure keewi. Ko humpa ngankata. Kono so tawi kumpa ngakkani, woodi ko yewtere e yewtere, ha pinal daño e nder yewtere nde, nde addana en ngalu ngam ɓamtare. Kono so tawi a tawi jonɗeli men, ɗo ataya o yarate, ɗo yimɓe ɓe jewtata, jeddi ɗi ganduɗa, ɗi gokkata pinal, gokkata gandal, ndeke a andat yeddodiroɓe kala ko humpaɓe. Ɗum waɗi noon, humpitade no moƴƴi. Sa gando mum, sa galo mum, sa pinɗo mum, sa majjuɗo mum, sa demowo mum, sa gaynako mum, sa gawowo mum, sa cañowo mum, sa ɗatowo mum, sa cehowo mum, kala ko mbawɗa wonde, humpito. Hoto ronku dañde jot woni tuma humpitade. Humpitade jeeya koye dewal Allah. Humpito diine ma, humpito ñamde ma, humpito yarde ma, humpito leydi ma, humpito gonka ma, humpito aduna ma, humpito gurdam ma. Ƴeewa kadi wata humpede laakara ma. Ɗeɗo geɗe kala so tawi a humpama ɗum tan a humoto. Sa humima a humat goɗɗo, kuma goɗɗo, kuma goɗɗo ha gadda kumi kewɗi e leñol wonta majjere. Ɗum tagi hande wonko mbatten e nder men ko majjere. Ko kume kume kewɗe kumino ha wonti majjere. Kala ko jiɗɗa wadde wiye moƴƴani. Holko jeyi sababu moƴƴani? Mi anda, wiya tan ko moƴƴani. A addanta kam ko saabi mbiɗa moƴƴani. Tene ko moƴƴani tan nanɗa an, nanɗa yumma wi moƴƴani, bamma wi moƴƴani, kawma wi moƴƴani, mawni wi moƴƴani. Sabu ko kumi, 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 ha huma pap enen kala kumiɗen. Wonti moƴƴani, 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 moƴƴani tan nanta. Ala pap ko wiyeten moƴƴani tan. Ha yimɓe teppi donki dañde ɓamtare. Kala jiɗɗo wadde goɗɗum beele ɓamto, il faut yalta men ha laaɓa. Sa yaltani men, a teppoto. Ɗum woni jiya gando men, yalta men, yaha wuuroya bangge goɗɗo, ƴellito. Galo men, yalta men, wuuroya bangge goɗɗo, ƴellito. Jontaɗo men, yalta men, wuuroya bangge goɗɗo, ƴellito. Kono kala jontaɗo, gando men, jontaɗo men, dañƴo men, so wuuri e nder men, koko mbimi ko en cikor ɗum, sabu ko ɗum gandina ɗen. Ɗum jeyi sababu noon, weltare ɓiɓɓe fulɓe hitande 2015 nde ari en ɗeɗo hen weeyo, wi ko alay sago waɗe ñalɗi ɗi, kala ñalawma rogere nde ganduɗa ne une nanne noppi yimɓe ɓi, beele yimɓe peera, sukaɓe cuusa, ay ɓe ganda, beele ɓe peera, moni kala suusa wuurti. Moni kala suusa wuurti. Sabu maayɗo haawnaki, maayɗo haawnaki. Maayde koko woodi, koko jannga, koko farla. Hono neɗɗo maayiri haawnaki. Hono neɗɗo maayiri haawnaki, haawnotako, haawnoto e haawni ko hono neɗɗo wuurdi, taw no nguurdam ɓuri sadde. Oɗo hen ɗo woni ɗo, hono wuurdi, holno wuurdi, hono waɗi ha wuuri, taw no nguurdam wona hunde wemde. Gurdam namdi ko aduna e social. Holno waɗi ha wuuri, o wuurdi e hoore makko, o wuurdi e galle makko, o wuurdi e hoddi makko, o wuurdi e wuro makko, o wuurdi e hoddiɓe wuro makko, o wuuri e leydi makko, o wuurdi e ɓe gona e leydi makko kala. Holno wuurdi gurdam ko hunde sattude. Kono mayde, mayde kay ko ni mayde tan. Ɗum noon, alay sago jangguinen koye men holno gurdeten. Wona hono mayde ten, ko holno gurdeten. Sabu gurdam so moƴƴi, feewi, a andi gurdam ɗam Allah rokkuma ɗam, no ɗam nangirte, no ɗam renirte, no ɗam wuurdirte, tan a andat mayde ma no wayata. Ɗum noon, yo Allah ɓeydan men jam, ɓeydana men fahama muya, ɓeydan en pinal, ɓeydan en jiiɗe, uddita ɓerɗe, uddita haqqillaji, uddita juɗɗe, baɗe ɗe gona. Baɗe memotoɗe jungo, taw wona baɗe tan ñameteɗe joni albarka jomum yeehi, janggo kadi albarka, ɓawo janggo albarka, albarkaji pawdira, taw ɗi naftani haydara. Fo wona ko memoto e jungo. Wona ko memoto e jungo. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, nde ɗo henna yontere kala en ɓuuri abbitade ko fate banggue heblo sukaɓe. Ɗum jeeyi sababu fedde heblo sukaɓe Afrique tafa hitande 2015. Addi ɗum noon ko soynade en. Saha nana ara, laamɓe men ɓe, maɓe mbayloy jaɓɓal ngam artude e ko wiyete emploi des jeunes. Woni ruttade gollinde sukaaɓe. Il faut sukaaɓe daña golle. Sukaaɓe janngi haa keɓi seeɗan faagoji men, ngala mecce. Sukaaɓe janngi haa mbatti yiide bindi, ngala mecce. Ɓe janngi diine haa cuusi seeɗa, ngala mecce. Ɓe mbakki caawlu men ɗanni, ngala mecce. Ɓe toppiti ko jawdi ndariindi, ndewi heen, handi gesi haa laaɓi, ngala mecce. Ɓe ngoni koye laaɗe, ene ngawa haa maayo natti wadde liɗɗi, ngala mecce. Gooto pop ala meccal. Ɗum woni nduttoɗen e sikaade no cikkortoɗen koye men gila hanki. Jooni noon politique, ñiŋooje mawɗe mbatta yaltude, sukaaɓe ngollaani, ngollaaki, laamɓe ɓe ndutto e fewnidde politique mumen, mbele laamu maɓɓe moƴƴa, walla ɓe koole, alay sago ɓe ƴetta sukaaɓe mbatta gollaade. Holɓen sukaaɓe ƴetteteeɓe? Ƴettete ko sukaaɓe joomen mecce. Mo alaa mecce o kam ƴettetaake. Aan baabiraaɗo o, aan yumiraaɗo o, oɗon njooɗi, oɗon njiya winnditooɓe ngara e wuro mon, ngara e département mon, ngara e commune mon, ngara e région moɗon, ngara e gure mon, ngara e comité rural uji moɗon, ene mbinndita ɓiɓɓe wuro, sukaaɓe jannginaaɓe mecce ɓe, woɓɓe ko mbaawi ɓe, ngadda carte d'identité ji mumen, mbinndite, keɓa ballal no ngollori. Aan ɓiye, alaa meccal, janngaani meccal, alaa ko waawi, horo winnditaade. Sabu so a arii wiyete hoko mbaawɗaa, mi waawaa haydara, mi janngaani meccal, mi waawaa fewnude baafal, mi waawaa fewnude robiñ, mi waawaa fewnude kuura, mi waawaa waɗde karo, mi waawaa mahde, mi wonaa soudeur, mi wonaa ɗum, mi wonaa ɗum. Ay, on wiyee jooɗoɗaa. Ni tan foti. Jooni noon mbele ɗum natta. Geɗe keewɗe yo ndewat e almameeɓe men. Tawno almaami foti wonde ko neɗɗo pinɗo. Neɗɗo pinɗo foti wonde almaami. Wonaa tan neɗɗo ganndo, ko pinɗo foti wonde almaami. Aɗa annda tawa finaani. Aɗa annda tawa humpitaaki. Kumpitiɗaa ko deftere nde ɗon haaɗi, bindi ma ɗon haaɗi. A waɗaani Allah wi siru fil ardo, a yahaani leydi ndi, a wittaani yaaɓe leydi ndi. So tawi Allah hokkaani ma yaade leydi ndi, wittu yaaɓe ngarti ɓe. A nani Yahya Pam yehi Alaska. Yahya Pam iwi Alaska, arti Mbaxna. Ka almaami, haɓɓu seren ma, walla oto ma, walla koyɗe ma njaha haa to Yahya Pam. Mo haalani ko woni Alaska huunde haawninde. Ene jogii ɗo naange mutata, aɓe laara. Ene jogii ɗo ɓe koorata, ɓe kejjoto ko naange ene fuɗi, ɓe njarata ko naange mutaani. Sabu heure uji kooreteeɗi ɗi ɓe mbaawa hoorde heure mo naange ene muta. Batta ɗum e gandal ma. Janngo sa darima e minbar, aɗa hutbina. Ayi, daña ko kalɗa, daña yeruji ɗi kalɗa, yeruji ɗi dokkuɗa. Ɗum woni Allah wi, "Siru fil ardo." Njehe e leydi ndi, laare e leydi ndi, ma on taw toon kawisaji mawɗi, kawisaji ɗi kokkon ɗum yimɓe, yimɓe mbawa wurti. Pinal ko ma janngoye. No neɗɗo janngiroyta ganndal binndi ni, ko noon pinal janngiroyte. So a yii neɗɗo pinɗo jirliiɗo, yah ɓatto mo, wan mo sehil. Woto ɗamino tan yo addu huunde mbaɗa e poos, alaa. Woto ɗamino tan kanko foti arde, ɗaɓɓonoy ɗum. Ɗum ko no ɗaɓɓiroyi ni kanko o yehi. O yehi o ɗaɓɓoyi. O naate ceene bonɗe. Woni heen maayi heen. Ɓe naate laaɗe bonɗe maayi heen. Ɓe ndewe batooje Samuriyeer maayi heen. Ɓe ndiwi giriyas no Mouhamadou Ibrahima Sow en ni. Allah walli njettoyi toon. Ene wayno leydi. Pep ko pinal. Ɓe ɗaɓɓi toon pine, ɓe nganndi. Wonko ɓe nganndi a heewi. Ɓe dokketaake micro ɓe kaala. Kono so ɓe dokkaama micro ɓe kaali, ma ɓe nganndin mon ko ɓe njii ko. Taw ngannduɗaa firtotaako. Tene ko noon woori. Sabu jirliiɗo kala ko wiima firtotaako. Joom jawdi kala ko wiima e to bannge développement jawdi firtotaako. Ganndo binndi o ne ko wiima yii e binndi fof. So a yeddi tan addama wiima binndol nani. Wona min winndi kono nani ko ɗum woni ko janngete. Ɗaɓɓa ɗon pinal, mbatta e ganndal ma. Janngo mbaawa hirjinde. Ɗum waɗi noon mbimi almaami yo won pinɗo. Almaami so fini findinat wuro. Almaami so fini findina dewle wuro. Almaami so fini findina sukaaɓe wuro. Hannde khutba so tawi en naati juma, eɗen khutbina, wiyetaake rewɓe ndeeƴe, worɓe ndeeƴe, sukaaɓe ndeƴƴe, hono no microji men keewi waade, e bo kettoɗe kaari ne haala, kettoɗe ceerno kaari ne haala, walla kettoɗe laamɗo kaari ne haala. Sabu eɗen jogii caɗeele waawde hettaade e nder renndooji men, ko ciikaali e gulaali tan, hay so a yiɗi hettaade a waawaa. Kono juma, alay sago kettoɗa. So a hocci micro, a addi aaya Allah subhanahu wa taala, Qur'ana, a firi, a addi hadis annabi, a firi, artu e sukaaɓe. Sukaaɓe ngannde ko onon ngoni lomto janngo. Hannde noon aduna o wayliima, wonti ndema kesa, wonti ngaynaaka kesa, wonti awo heso, wonti aduna mecce, wonti aduna golle. Hannde ɗannude ɗe catti, njannge mecce. Jinnaaɓe njanngine ɓiɓɓe mon mecce. So ɓe njanngi haa ɓe ngoɗɗoyi, njanngineeɓe kono ɓe nguurdiri. Ay. Kala baabiraaɗo jooɗi nana ɗum. Kala aljuma nannuɓe ɗum. Kala aljuma nannuɓe ɗum. Nanay noppi e ɓiɗɗo o nan ɗo jooɗi, baaba o nan ɗo jooɗi. Baaba o nani, ɓiɗɗo o nani. Aljuma goɗɗo kadi baaba o nani, ɓiɗɗo o nani. Aljuma gartoyowo kadi baaba o nani, ɓiɗɗo o nani. Ko ni ɓe nguurdi. Tene ko ni ɓe ngoori. Ɓe nana, ɓe nana, ɓe nana, ɓe nana, haa hewta e noppi maɓɓe. Alay sago ɓe mbaɗat. So ɓooyi noon, o almaami de ko haalata ko, alay sago waɗe. Ɗum woni noon, njannginen sukaaɓe men, sabu haa hannde wonɗo ngarta e gure men. Ko kaalami ko ne selli. Haa oɗo ñalawma hannde wonɗo ngarata e gure men. A tawata ɗon sukaaɓe wuro ngo plombier. A tawata ɗon soudeur. A tawata ɗon mécanicien. A tawata ɗo hay jogiiɗo meccal gooto a tawata ɗon. Hay gooto. Wonɗo ngarata e gure men haa hannde no woodi. A tawata ɗon jogiiɗo hay meccal. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ɓamtata men, nawrata en yeeso. So tawi en laari, en laartindiima, ma en taw eɗen keedi caggal haa ɓurti. Ko goonga, internet o ari. Moni kala nana haala, kono woto cikken ko kaalaten ne nanta noppi men ko dowlini en walla ɓamti en. Ala. Ko haa nanen, duttoɗen e golle. Nanen, duttoɗen e golle, golloɗen. To jiɗɗen uddirde buuɗal yurmede men. Sabu neɗɗo foti natirde e suudu tan ko demal, fotaani wonde fallanteere. Fotaani wonde fallanteere, fotaani helde mbildi dow ene naata, hono no cewsoho gooto wanno ni. Hoddi e wuro maɓɓe ɗo, koddirma gooto mahi galle mum sincaan haa feewi, ene egga. Ɓe njaltini bagage e suudu maɓɓe haa laaɓi, haa heddi ungal. Ɓe ndonki yaltinde ungal ngal. Ɓe njejjiti ungal yaltirta ko njuuteeni, ɓe palat tan. Kadi duƴƴo e ɓale. Ɓe noddi joom wuro on noon ko Coosoho. On wiya kel mbildi ndi ɓe njaltini ngal dow. Mbaasen wadde hono noon. Puɗɗoroɗen ko ɗannini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yaade dow asamawuji ko, ko ɗanninimo ko, puɗɗoroɗen ɗon. Woto jejjiten ɗon. Wirduji ɗi ne moƴƴi, zikruji ɗi ne moƴƴi, naafilaji ɗi ne moƴƴi. Wiide sa wini hen nde ne moƴƴi, sa waɗini ne moƴƴi, haalde ɓuri annabi o ne moƴƴi, kono njuulu ngu ɓuri. Njuulu ngu ɓuri. Njuulu ngu ɓuri fof. Kala ko jiiɗa, njuulu ngu ɓuri. Ha oɗo ñalawma hande mo gonɗen, wonɓe ɗigginani njuulu ene wayno leydi. Wonɓe ɗigginani Fatiha, tene ko on woni njuulu. Wonɓe tukkotako ha sella, ƴuroto seeɗa tan, ƴuɓɓat tan ƴuɓɓa. Ɓen ne ganda, yoɓe mballe, ɓe dokka farilla Allah o ha timma. Khutba fotani diwde ɗon kadi. So diwi jangini ɓe mecce, khutba ko ɗo, yo ɗo ɗiggu, yo ɗo faame. Yo yimɓe gandu njuulu ngu, ha hande on mbawa seedu darɗe. Wonɓe ganda subaka no foti darɗe juulte, ha hande eɗen keeɓa ɗum namde ñande kala jamma ñalawma. Firti noon ko alay sago duttoɗen less poke to. Kala koccuɗo micro, yo arte njuulu ngu. Yo arte njuulu ngu no heɓɓitorte, no fewnirte, ha ɗon ɗigga, ha ɓura ɗiggude. Sabu yo ɗiggu ko ɗon woni pop. Ko ɗon woni carte d'identité o. Ko ɗon woni passeport o. Ko ɗo woni juddu o, woni acte de naissance o. Kayit jibinande o. Ko oɗo kayit woni pop, woni rokkuma kala ko miijiɗa. Ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, taweteɓe ɓoggi karalle. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñay ɓatake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe. Hay umma badande seedi ma, nde birduɗa mborotu newre ma.